inna on tuma kanyum kadi danko dembe e mabbe yi hay warabe e yi wono o wiyetedo do maburi fewndo gorejo mabbe warano Allah wata wadube gore on tuma yuno kanyum kadi déclaration ji kabe sukabe aksi yuno do men accata o do siddo amen o gorejo amen o dimmojo amen do warama dum do fu be do hibe ka koyimu mabbe on tuma din photoji be waduno dum kambe UFDG kambe parti on tuma yaltano wiuden koko be wadi do duwaka aybe tiro di alaji sellu aybe tawto UFDG on tuma wiano wonde mabe ko be secteur on tuma fo ino sikka wano kanko golbere ndo ko pullo o tawti on tuma UFDG paske ko pullo na o pullo ko du wadi si mentionné do yettore makko ne donc en andi be do na yimbe le'i woni be wondo wolde do fi mun hanjoni mi ara ligo e mabbe on tigi ko mi fala yen nan ko kono ko ma yiltito de ngol jurollo on tuma fo baybe wadde ko fala den ko en kelluno be en ciobuno be wobbe mabbe barmi wobbe mabbe soka wobbe mabbe yeyna ala ko wada ka on tuma be lutti ka be woni don ender konko alfa konde lahami don ko e yido hay kanyum honorable Muktar Diallo o ari o wadi siège makko on ka axe do on tuma kanyum kadi inna kankadi o senditi motoji o recruti yimbe o naadibe ka jeunesse o wadi dum do on tuma kadi inna be sodama on tuma kadi inna be tawti kono nde wala waylitino ado taw wala waylitade siège makko on kanko NFD yaaka sakaza don be wi'abe don be sodama be sakaza naka don aw mi tapose on do mi yewta en do fi piji tati di CNRD huuli tati di tawata dido si CNRD hendi ke dido hawtindiri di hande kadi ara cippirango minnata dere ngol lanni kono ngo mettay fi dido non tatino mi fala yon fewting hakkil moƴƴa e majji ndaron ko onto di woni ko hombe kadi jogiidi aranon e dido tati ko mawbe fuuta be mawbe ben wona be faminanede wobbe wi'e ka hakkile mum faati a lamminta dum don e yewtino fi mudum kono ben ka hodi ton ka kodoli mabbe e mettugol yawde e nyokkoyagol CNRD wombe wiide ben e kala nandobe mabbe wombe wiide faati a lamminta no wadde carburant e de otoje mabbe do ƴetta envelope ji ya taw ya ben ka be woni ton torrobe du'a hande be do hibe pongondirede hande be do be wippondirede mo kala ino faala tawde ko sengo mabbe be do wontirta he a suti e mabbe on rundo mi yewtino en fewndo ka yewtano ko wi'a ko be kubiyabe o wadi kubiya tawti fiyo zuka ko e meden min yo wobbe no dilan inni mita yennu fuuta fowde be kadi yalto be woldo be wolali inde fuuta fowde CNRD no yi ay anda konko be yi don kombe wadi eske fuuta wadani be don du'a fiyo be reisi su ka kondo woni ko be wadana dum don e ngala jutinde yewtere ni bedo hide wondi e mabbe enen ko enen kadi woni be kambe go immel mudum ko di réseaux sociaux ji CNRD hande do no andi kala maîtrise do di réseaux sociaux ji do hare o wawi maîtrise de opinion jamaa kataybe habe dannini radio ji burdi wowde din ko di do wiete susude reedu din heddorike be hande kadi menen be wombe wolde ka réseaux sociaux ji do kanyum kadi cede effort mo be woni wadde on e majji be wadi do restriction internet dum do fu ko contrat men menen be yehi habe tay don kambe tigi be sonjorto kambe tigi be hebi partiji kambe tigi be hebi difficulté ji be hebi bittaje mum be tay gasirtano yedo habe wadi restriction hande kadi tay ko internet amen on menen be wadi do visibilité be attaque men di page mi wada do non kadi pose mi annonce do in très bonne nouvelle kono woni on très bonne nouvelle en andi e wi'ata banni sundun sumi kono en wi'ay banni ndaygo ngo wadi kono no wadi simi do yewtude fi mudum gibi Donald Trump ari ka laamu do piji buy sans ay ka réseaux sociaux ji do menen jogi be di page hande do haaju CNRD no boni CNRD tawno be ngari be utilise de modération on attaque men di page nanga yugol ko fausse information me woni jonnude adirana men terle do ma inna ko violence me woni yewtude fimu hande kadi on veru do mo yiway woni ça c'est la très bonne nouvelle
parce que Elon Musk ko anarchiste yo ko rebel yo ko neɗɗo mo tawata kañum ko faala ko yo taw hala kala ko innete ko hande kadi ko faalaɓe piirude ko ɗi réseau ji sociaux ji wonu ka yimɓe arata piira mo kala wowla ko faala ko kanko o jaɓi wo e inde liberté de l'expression on mo kala e wowlu ko faala kanko non Mike Zuckerberg o ndaari o tawi ko kanko tun o wontiri sengo o plateforme makko ɗo woni o plateforme woɓɓe woni waɗirde règlement de compte ji en nani annonce mo waɗi ɗo hande kadi konko ɓe innete konko modération on hande kadi ko witte hande kadi o yimɓe ɓe yewtu ko faala aw ɗo non haaju CNRD jaro non boni ɗo hande kadi ɗo non satal de CNRD nande tawata ko nder ɗon ɓe ukkuno kala ko innete ko ɓe hoolori kon ndeɗo jaare ukkama e nder mayre ɗum ɗo ko du'aji meɗen enen woni e jabade hande kadi min jooɗoto ɗo min yewta ko min faala ka wona fokkitede ɗon ko hay o wi'ugol droit d'auteur hande kañum kadi hay ɗiɗo kañum kadi veru on ittete no woniri noon sur TikTok ma no woniri noon sur plateforme ji goo hande kadi tawa hay fijinɗa musique ko tawata ɗo menen par exemple meɗen mar restriction ji compte on mi yeti kon ko compte canadien yo inni kala ko innete ko page d'information hande kadi ɗum ɗo fuu ka trido itta ɗo ka tawi ɗo ɓeɗo fof ɓe gerduɗo ɗiɗo piiji fof ɗo donc en andi aqua malaire est bon koko yimɓe sikkata ɗo wi'a kanko ko wari ɗo kon soñjaji waɗa menen ko nafa ɗum ɗo wontan ɗum ɗo ko pose on tumi waɗuno hollugol on ha honto ballal Allah ngal singal arude ko honno haaju maɓɓe kamɓe tawnoɓe ɓe gollitirde ɗum ɗo fi ɗanningol men hara nanot ha komin wolta ɓe heɓano ɓe soñjira men hande kadi meɗen fota ter e ngo cippiro amen ɗo ko Allah waɗani men ɗum ɗo na doole amen ko woni ɓay meɗen fewtude mo Allah inna ɓeɗo ɓe dooli wonɓe ɓen sur place ɓe ɗannini ɗi radio ji ko minen heddi on non kadi watto ɗon ɗon du'aji moɗon ɗi yo ɗi page amen yo ɗi hiwe wota ɓe wawo men ko ɗin du'aji mon woni ko jaabiɗo na démarche amen ɗum ɗo wari ko pose on tumi waɗuno ɗi réseau sociaux ji ɗo kañum kadi nde yawno ha tawi ɓe yetike